أعوذ بالله من العين سوي والفم سوي والفمان سوي والدر سوي والدوان سوي والجار سوي والجيران سوي وقيام الليل وقيام الليل وقيام النهار كل يا رب العالمين آمين نصر من الله ابن الغيث كيف نبكي من ذكري حبيبي ومنزل en garti e boowal ganni e ndeɗo tongode ngam jokkude e jofnude gurdam dembo maymuno yummo dewla min birane abdallah woni souleymane racine ibrahima samba ñokori ibrahim cheikh souleymane racine bab e nder ngam uddude noon hayso tawi tarikh waɗi ko jeese waɗi ko gaddinaji waɗi ko defte ene jomum men bindiri wodani baɗowo ɗum tan ko rokkude jeese ɗe e jiyande ɗe woppiri hono noon alanamo ñawde hande noon gam jokkude e uddude ma en kal muudo hormo holko ɗum firti holna ardi so ɗum yawti jokken sakkette gurdam cheikh souleymane bal e holto leli كان غدا البين يوم تحمل to bangi muudo hormo e yiyande cheikh moussa camara mo gangel yo allah ɓeydu moƴƴere mum e makko muudo hormo foti fuɗɗade ko e niwiire 17 woni 17e siècle ina moƴƴi noon ganden holko woni hormo ɗon miijoji ɗi ne pecci ɗon won nanguɓe hormo ko neɗɗo won hollirɓe e on fannu muudo hormo ko muudo moɓe ittata ngam tottude ɗum on ɗon kono gon miijo yaajaɓe hormo won hollirɓe ko muudo moɓe ittata kadi ngam hormade safalɓe hassan en ɗon muudo hormo yimɓe ɓe nangiri wonde ko muudo kala kongo wawi wonde ngam ɓe tottata safalɓe ngam hormo hakkude mumen e maɓɓe ngon muudo hormo ɓe joɓirtuno ɗum ko ngam dadde e janguji safalɓe kono kadi ko ngam dadde e dahnguji safalɓe kono noon wona fuutankoɓe tan joɓanno ɗum hay safalɓe ɓaleɓe e leƴƴi paɗuɗe gonɗi e goral maayo sénégal walla hoddiɓe safalɓe ina joɓanno ɗum woɓɓe kolliri hormo ko inde neɗɗo dendinantinoɗo ngoɗon muuɗo hormo woɓɓe mbi ala hormo ko inde hinde safalɓe wiyeteno won nanguɓe ko muudo kanŋe fuutankoɓe dendinantuno kala hitande ngam tottude ɗum wuladu abdallah en kono hewɓe nangi ɗum wona kanŋe ko ɗum muudo gawri mo kala foyre walla kala hoore rendinanno ne rendinan ɗum safalɓe so tawi waalo soñama ɓe tellito ɓe garana muudu ngo ɓe jaaha e on saaha ɓe goppo ɓene jaam ɓe mbasa yande mumen mbayɗon cheikh moussa camara kañum tiki ina jeeya e ɓurɓe nangude muudu ngo wona kanŋe kono ko muudo gawri mo kala hoore faweteno kala hitane ngam yobde ɗum safalɓe waddunoɓe haɓɓere e konko boubou moussa hono no wiri kanko cheikh moussa camara ene nanni kadi wonde wona fuuta foof yobdata muudo hormo ete wona hinde wotere safalɓe tan arnanno muudo hormo nden wadde so en jaɓi ɗum ɗon eɗen mbawi jabde hormo wonɗo woni hinde kono eɗen mbawi jabde won ɓaggiɓe e hinde hormo
walla inde hormo ngam arde tawde tan ko safalɓe woɗeɓe ina garano gonɗon muudo e yeru mum tan ko hoɗɓe ɗo tara diwan tradza joɓata muudo hormo koto waalo ɗon ɗo waalo ni ɓe inniri ɗum mbah waalo mbah ɓe siwade kono moƴƴere jeeɗu ngoɓe ittata ngam tottude ɗum hormo en tora ka joɓatno muudo hormo ko wuladu ahmed walla wuladu normal muudo maɓɓe reddintino ko mboyo rew yirlaaɓe hebbiyaɓe joɓata muudo hormo ko wuladu nasir en walla wuladu ali en paami kinɗi safalɓe arnannoɓe muudo hormo wona tan hinde hormo nde kono noon ko hankadi woɗɓe ƴetti on ɗon fartange ngam tellitade kala nde waalo soña ngam arande gaweji mumen bosoya yoɓanno muudo hormo ko wuladu abdallah mawɗo maɓɓe wonno ko alheyba gendar e haso kañumen joɓata muudo hormo ko wuladu mbarek so wiyama noon muudo hormo heela ko rinjaw walla muudo hormo heela ko neere walla muudo hormo heela ko bange goɗɗo eɗen paama nde ɗo hettere leydi ɗo bosoya ɗo wondi koye nokku goto ina wawi taccirede ɗo yahe to so wiyama muudo hormo heela ko rinjaw eɗen mbawi famirde ɗum wonde ko toon cheikh souleymane bal tawi nelaɗo heyba en ina garani muudo hormo souleymane bal ummi yahi jafade ɗo muudo hormo boseyaɓe fonno aranede e wiide woni hen gaddinaji cheikh souleymane bal wona tan ko fuutankoɓe ɓe joɓata ko muudo hormo safalɓe ɓe metti ɗum kono ɓe hen ina ɓurtina so gari namdo goɗɗum woɗɓe ɓe ni mbiyata ko yo rewɓe ɓe cokkan ɗumen muudoji men hormo walla yo unan ɗumen nawoy hono noon ɗum ɗo foof cheikh souleymane bal wawaɗo ɗum jabde wiyama to rinjaw o adi nangodirde ko e mouhammad el heyba ɓe nangodiri ko to banggue diini cheikh souleymane bal foolimo hollimo wonde oɗo taxe moɓe kalata ala foof dalila mo jogui to banggue diini cheikh souleymane bal jooɗe reedu makke on fan ɓe nangodiri kadi to banggue garmi gara ɗonne kadi souleymane bal foolimo kanke wondiɓe makko ɓe dogi ɓe jalti nde souleymane bal heɓi polgu e satigueɓe o ummani ruttade fori ngam jokkitoyde haare makko e safalɓe ɓen ɗon o tacciri lawol ɗimmol ngol ɓe hen mbi ko jogol o fooɗani heyba to jiingue en kaali duttol saabu wiyama ɓe pelɓodirino ɗon e heyba walla e nelaɓe mum ɓe keeɓi polgu e mum ɓen ɗon jeehi e ɗimmol ngol wiyama o fooli el heyba en ko heewi e safalɓe ɓe mayi hen kono wiyama koninkoɓe souleymane bal kuɓnani aadi mbo wino ɗumen o so tawi haare ari holno ɓe poti wadde holmo ɓe poti rentade e holmo ɓe potani memde won yeeso wongo wingo ko e nden haare cheikh souleymane bal heddi e nder dingiral haare yeeso wongo feeñ wi ko cheikh souleymane bal tacciri nam ko jowol kono ko ngam falloyade kono safalɓe ɓe heyba nelno ɓe el heyba nelno toon e fori kolngal gongal sara jiingi jeeri tumbere o ƴukkodiri ɗon e ulde nasire layat mo o andodirno gila nde ɓe jangata to maal walla to meel wiyama on arno ko dartude wallidiɓe e fuutankoɓe e hare nde haɓanno e gardiɗo hormo en e koyum men kono ɗum ko yeeso e nder tari ko ɗon ulde nasir heddi e garmi gara mo wadduno e wondiɓe e kono cheikh souleymane ba kono ngu dogi kono saabu jogade mo gandal haare o holliti soldateɓe makko woto ɗano saabu dogɓe ɓe ko artoɓe jammo yo nden wuuro ngo ngoni yeeso wi ko ndeɓe goni e rende wuuro ngo ha won waktuji ɓe cikkiti gartogol mabɓe ɓe dutti nder wuuro ndi safalɓe ɓe tini ɓe ummimo ɗon ɓe kooti nder wuuro ko ndon defti caggal mabɓe mbari ko heewi e mabɓe ko e nden haare cheikh souleymane bal heddi taw omo yaara e duuɓi 56 fannu no mayiri ni kadi waɗi jeese kewɗe jarani ko eɗen garta hen mbiyen tan ɗum wonno ko e 1775 e jeeriyel tumbere nde Ndiaye Saydou Amadou sifri ɗum e nder deftere mum
jubbande e tarik Fuutotoro woni koye kolngal foringam. Ndiaye Saydou habri en wonde juutendi ndi ko kilométre goto, jaajendi ndi ko 300 ha 400 meter. Ko ɗon kadi ɓokki Samba Guelaji jeeji woni e wiide Ndiaye Saydou hakkude ɓokki Samba Guelaji jeeji lamɗo deniyankoɓe e yanade Cheikh Souleymane Baal gardinoɗo filñetere almamaɓe o wi ko heddetaɓe 60. E nden haare Cheikh Souleymane Racine Baal wona kañum goto tan yani, wiyama o yandi e hewɓe ina limte hen to banggue defte tarikh biyeteɗo Tafsir Sambo ina jeeya Diaba, biyeteɗo Malik Siwa ina jeeya Pete e biyeteɗo Ganne ina jeeya Juude Diaby. hay sinno koye tongol tan ko ɗo tonguɗen gurdam Cheikh Souleymane Baal andindi wonde ko duuɓi 56 naam, kono noon ko galɗuɗe kono kadi ko jogiiɗe gartam. Sabu gaga ko wuuri o heddi woodi woɗɓe wuurɓe e ɗum ko lennuno hande keɓɗen jeytare men e wellitare darnuɗen laamu gadangu e gardugol Almami Abdoul Qadir Kane. hada men arde Almami Abdoul Qadir Kane noon ma en duttana hunde e wondiɓe Cheikh Souleymane Baal ɓe ɓuura andede no feewi, kono kadi ma en duttu to duɗal Pire Sagnakor sabu toon ina waɗi ɓe limtaka hewɓe ina jeeya hen Moussa Boukari mo Ngawle heewani haalede e mabɓe. Ko ɗum ɗo woni ko yewtere mon Boowal Ganni to ganno on hande. Sare silay sabere dogoy jeejere be no ngata ko jeere ne siwre geloje